sikkala sukaaɓe meɗen fedde ɓamtare sinci jongi ɓe gaari ɗo e keewal e peewal e ballodiral addude leɗɗe eɓe cafra yimɓe ɓe tawa kadi yimɓe joɓata andi wonanaɗo safra aɗa yaaɓa urnasuji ma aɗa yoɓa joni allah waɗi ɓe gaddi ɗum ɗon foof hay goto men yoɓata eyyi min no mbuɗo jeeya e safriɓe en jetti allah kadi no fewi en jettiniɓe allah fedde ɓamtare sinci jongi so ɗum yawti kadi mawɓe mawɓe caframa ɗo sukaaɓe tokosɓe caframa ɗo goto foof ƴeewama ko rafi muɗum andama ko woni rafi mum saframa e rafi mum eyyi elle ko hikka puɗɗiɗen ɗum wadde hikka puɗɗiɗen ɗum wadde ɗum waɗi noon kala ko yiya hen fof tan ne wawi jaggirede noon tan ko hikka fuɗɗa nde no fewi weltare nde kam ala ɗo nde tuggui ala ɗo nde haaɗi weltare nde kam yiide ɓesgu maɗa ko ganduɗa ko iwe maɗa ƴiƴam maɗa kosam maɗa ina umme ladde ina waɗa jawɗele mumen e doole mumen ina gara ina cafra yimɓeɓe ko alda e jobdi ina ndentina yimɓeɓe ina kalana yimɓeɓe ko nafata on ɗo nden ɗo weltare kam min ganda tuggui min ganda ɗo nde haaɗi so allah ko allah tan andi weltare nde ko allah kadi jogui jobdi kadi nde allah yoɓataɓe kadi jobdi moƴƴi yo allah waɗaɓe ko moƴƴi e mabɓe ko